Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hannde yewtere an nden ko addi lan ɗo, ko fii e nder ndi leydi Sénégal ɗo ka wonɗen ɗo. Malgré ko ɓe woni en haalude ñande wo ñande, ɓe musu musunno en, ɓe sonja en, hiɓe waɗi en enen ko en comme dammi, comme no anndirɗon nagge ɓireteenge. Ara ɓira haaju ma on haa yona, wi'a nge acca, acca, yo nge yaw hootu ka nge iwri ton. Ko non ɓe waɗiri en. Donc, malgré ko ɓe woni e tampinde en, ɓe sonja en, ɓe wikko en, ɓe aybina étranger ko woni ka leydi maɓɓe ɗo kon, e nder pays on, 16 000 boutiques étranger no e nder leydi maɓɓe ndin ɗo, anndaaɗi fii mum, winndaaɗi. Jooni non e nder o 16 000 boutique ɗo, si tawi woni hawri on calculi contrôle économique, wonɓe arde chaque 2 mois ɓen, ko ɓe encaissata e nder o 16 000 boutique ɗo, sa calculi chaque 2 mois hiɓe encaissude 240 millions chaque 2 mois. 240 millions. Sa waɗi ɗum fois 2, hiɓe encaissude e 480 millions. Mi on no wiyantela milliard, 480 milliards. E nder un an on, hiɓe encaissude 480 milliards. 480 milliards par an. Jooni non ɓe daro ɗo ñande o, étranger, si c'est comme ça, wata o yeeyir ni, wata iɗon tampini ɗo, étranger on no ɗuuɗi. Est-ce que enen ɓe huuɗaaɓe no waawi wonde ɓaawo men? Ka 480 milliards yaltiri par hitaande. 240 millions, 240 millions par 2 mois. Harale ɓee ɗo, honno en tawa, patente tawaaka, service d'hygiène tawaaka, on faami, balance tawaaka. Ɓee ɗo fof fayda ko, honno en tawa, ko patente yoɓetee kon ɓen ko, woɓɓe no yoɓa ɓe 100 000, woɓɓe no yoɓa ɓe 50 000. Service d'hygiène woɓɓe no yoɓa ɓe 10 000 haa 20 000, hara si ɓe tawi nder ton ko prime. Jooni enen ñande o ñande ɓe koso kosonno en, hiɓe wotta ɓaawo men, hiɓe holla kamɓe enen ko étranger haɗi ɓe wuurude. Enen, est-ce que hiɓe waawi wonde ɓaawo men donc? Ka honno en telan, ka ɗi mbuuɗi ɗo fof yalti, tawa le enen ɗi ɗo ko wonɗi addude ko étranger, wona ɓe ɓiɓɓe maɓɓe lappotooɓe ɗo haa ñalla. Ɓe ko ɗum ɓe nanngata ñande o ñande e wi'ugol étranger no waɗiri ni, no wattiri ni. Hara le kadi enen, malgré ko ɓe sonji en ɗo fus e yaltita haalen. Manifesto ɗen inne wondema enen ko ɓe woni e waɗde kon, ɓe alaa droit e ɗum. Hiɓe waɗi en tun comme dammi, hiɓe ɗowa en, hiɓe ƴawrina, hiɓe joldina. Jooni si on calculi ɗo, ɗi butikaaji wonɗi ɗo, malgré haray ko hatta jama on investissa ɗum ɗo quand même, ko ɓay haray laaɓal alaa e ɗum. Donc haray min ko mi conseillata kala manin annduɗo ko guinéenjo, heɓu rêve mo tawata way bien sûr ko investissata kon investissir ka ma. Ndaaru no wonira ton bien sécurité, waawa yahude golla ka leydi ma. Jooni si en calculi ɗo o 240 millions par 2 mois, e honno en telan, e 480 milliards par ɗuma, honno en telan, par an, par hitaande. So on calculi ɗum ɗo fof, si tawi woni hawri ka leydi men to wona gollitireede. Ko parce que enen quand même, leydi ndin alaa sécurité. Te en plus, leydi ndin alaa sécurité, janfaaji ɗin no ɗuuɗi. A yi'ay goɗɗo no ari tawi goɗɗo e place, wari mo, immi nangi laawol mum yehi. Ñande o ñande ko wari wari. Donc non jama on ɓay haray no ɗo, no woni en sécurité. Donc kono haray no ittineede, no ittineede de plus. Étranger no sonji e nder ndi leydi ɓee ɗo. Ndaare dolle mbuuɗi. Malgré ɓee ɗo, ɓe alaa e yiyande ɗum ɗo de. Ko waɗi non, ko honɗum hatta ɓe yiyana en? Ko ngañaneendi wondi woni ka ɓernde maɓɓe. Ko innetee ko raciste woni ka ɓernde maɓɓe. Ɓe ñande kala, si tawi woni hawri goɗɗo maayi, naati yiite, si ndaaraama nder ton, a tawa ɓe ko kamɓe wonta yeeso on tigi hikko ɓaawo ɗon. Parce que ɓe ko ɓe woni sokkaade jawle yimɓe e hoore tooñe, e hoore jattugol, e hoore kansugol. Ko Allah tun anndi. Wallahi, mais wallahu a'lam. Yo Allah tabaraka wa taala ɓurte wallude enen wonɓe waɗde commerce e nder ndi ɗo leydi Sénégal. O reena en, o ayna en, o danda en masibooji ɗi ɓe wondi e muɗum ɗin e meɗen, inchallah. Kono ko Allah anndi ko yoni. Bonjour, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hanki mi waɗi ɗo vidéo gooto mo tawata waɗi bruit moƴƴa entre Guinéen ɓe ɓen e Sénégalais ɓen. Est-ce que on faami? Parce que Guinéen on, si tawi ko faamoowo, o faami ko woni finansude ɗo par 2 mois kon. Sa calculi ko ɗum waɗi si min ni wondema, te no laaɓi poy kadi, 16 000 boutique ka woni. Tawata hara chaque 2 mois, ko tawata le hara ko service gooto, contrôle de prix. Hino yoɓeede 240 millions, un an on 480 milliards. Ɗiɗo si tawi ka leydi men wona gollitireede. Est-ce que leydi men ndin haray no ni goɗɗo no yawaade en? E anndi ko ɗum Guinéen woni faamaali, sikkay wondema Sénégal ɗo, kala ko woni ɗo, ko kamɓe woni yanganaade ɗum. Et pourtant, yani, c'est pas les Sénégalais qui a travaillé ça. C'est l'étranger qui l'a travaillé ça. C'est l'étranger qui l'a construit ici. E so ndaari ɗo jooni, wano wa Auchan, ko Français jeyi ɗum. Mbuuɗi maɓɓe ɗin ko Français jeyi ɗum. Hay avion maɓɓe woɓɓe no inni ko Français ɓe luwi. On faami, pont maɓɓe ɓurɗo marde puissance on, pontji ɓurɗi ɗum marde doole ɗin ɗo, ko Français jeyi ɗum. Est-ce on faami? E so on calculi ɗo jooni, hay terre maɓɓe on, ko Français jeyi ɗum. Donc, enen ko honɗum jama woni faamaali? E c'est que enen, sa calculi woni ka leydi men, woni ka leydi jananiri, ɓe utilisa en. E ko ɗum waɗi enen, anndi goɗɗo, hiɗa duwa heɓude faamu e hakkil. Tawata hara an kadi no woodi ka vanzotoɗaa, tawa daroto wowlaa, ama sergita. Kama hiɗa waawi ɗum. Kono ka leydi goɗɗo, si a waɗaali ɗum ɗo, no waawa inneede way, parce que ko a étranger. Mais sa yi'u ka leydi men, Guinée, ɓe yeeyay en doole, ɓe jatta en laamu, ɓe jatta en rewɓe, ɓe jatta en ɓiɓɓe, ɓe jatta en ɓeynguuli. Ko parce que enen hiɗen waɗi muñal. Ɗe yiɗi muñal. Muñal haa ɓurti. Muñño haa muñcito, ko ɗum woni en heɓude ka leydi kala ka yaaruɗen. Surtout wano anndi leydi ɗo. Sinaa ɗum, si tawi woni hawri goɗɗo, hiɗa naadande mo wano ɗe jawle ɗo fof, mo duwa ma teddinde, weltano ma. Ko waɗi noon, e sa darti kadi, a taway wona yimɓe annduɓe importance Guinéen jo woni e haalde. Parce que na yimɓe annduɓe tigi tigi ko étranger jo woni naadude ka leydi maɓɓe ɗo, ko woni e si tawno wonde mo way, bien sûr, hara ka men hiɗe wawno hollude vengeance, defanda goonga, defonda leñol men ngol. Pullo Fuuta kon ɗum waawi ko innugol wondema min miɗo defandude leñol, miɗo defandude culture, ko ɓornagol e waɗugol coupleji e ñaamugol yara. Sa ko ɗum woni importance Pullo Fuuta. Ñaamugol, ɓornagol, loofugol, jiidagol. Ko ɗiɗo Pullo Fuuta ɓuri marde importance ka hoore aduna ɗo. Ko goonga. E jooni noon, woɓɓe ara inna wondema, e ayi o fuɗɗike jaasinde Fulɓe ɓe, o fuɗɗike aybinde Fulɓe. Non. Min kala manin ko Pullo Fuuta wallitete e ko darante fii mum. Si miɗo mari feere mum, mi waɗay. Parce que min miɗo anndi, mi alaa ka aduna an ɓuri musidal an ngal, ɓuri leñol an ngol. Est-ce on faami? So ndaari hay Seydina Umar, walla Nelaaɗo en. Sa yi ñande Seydina Umar naati Islam, o yehi haa ka Nelaaɗo. O wi, "Nelaaɗo, ko honɗum mari on ɗo? Ko honɗum suuɗi ɗon? Onon ɗon suuɗi tun. Ko honno diina kan ka feeñirta? Ko honno diina kan heɓirta doole si tawi onon ɗon suuɗi tun?" Après ɓe jaabi, ɓe inni wondema ko sifa ma onon yimɓe waɗuɓe danger ɓen, ko ɗum waɗi si men suuɗi ɗo. Inni awa gila hannde wata ta gooto suuɗo. Gila nde ma hannde, wata hay e gooto suuɗo, parce que ko suuɗoto ɗon kon, o wontidi e mum. Yani, ɓe wonno ɗon hulde ɓen, hannde kadi hiɓe e mon. Jooni noon, so tawi woni hawri enen Fulɓe Fuuta ɓen, anndotaako hiɗen mari dariiɓe, anndotaako hiɗen mari marɓe, anndotaako hiɗen mari karamokooɓe, anndotaako enen hiɗen mari marɓe doole. Enen ko honɗum, honto woni nafa men on e ngurdam men ɗam? Ko juulugol jannga, tooña ɗen e muññoto, jatta ɗen e muññoto, kala ko waɗa ɗen e muññoto. E enen ɗen suusi yawde ka Allah, enen innen enen wondema enen ko ni tun. Hay nelaaɓe ɓen, hay sahaabaaɓe ɓen, dartanike goonga mum kan, dartanike leñol mum ngol, dartanike goonga mum kan. Enen ko ɗum jooɗiɗen. Enen e waawata enen wullitaade, Enen e wata daranaade goonga men kan. Enen ka yarɗe wo ɗe yiltire tu wa njegenaayi, wa suddaare. Hay suddaare, si wa waylitiɗa nde waylitike, sa ajjiniɗa nde, kono enen ɗe way tun, wa ko yiltirte heure mo faala. Sénégal ɗo, ko étranger jalbini pays maɓɓe on. Ko étranger woni ɓe ñamminde ko ɓe woni ñaamude ɗo kon à 90%. Ko goonga ko ɓe mari ɗo galleeji, ɓe mari. Jooni si tawi woni hawri goɗɗo la finude ñande o ñande dawa. An hiɗa finude dawa, goɗɗo no waali no ɗaani, himo encaissude e ma. O waaliɗo ɗaaniɗo ɗon, a wonɗo finude dawa on, ko a woni mo ñamminde, ko a woni mo hirtinde, ko a woni mo soƴƴinde, hiɗa naadande mo des millions. O ñande o waɗi construit ko wonɗa mo yoɓude kon fow. Ñande o investit ko wonɗa mo yoɓude kon, o ɓurtata ma, hara anda fina ɗon dawa. Yaha haa rocca kep, kanko o fuɗɗo non gollirde ko wonɗa mo yoɓude kon. Sa calculi ɗo ko wonde ɓe yoɓude ɗo kon 240 millions par lebbi ɗiɗi, harale ko service gooto. E nder en nan on 480 milliards hiɗe yoɓude ɗum ɗon. Ɓe si ɓe faala ɗiɗo tun, si ɓe gollitiri ɗi population maɓɓe on, hatta ɓe yalta ɓe wotta e men. Hatta ɓe yalta ɓe haala en men ko faala, ko ɓe faala. Kono enen ko argol ɗo waɗagol ni ñondi ñondinno hara wonde ma way bien sûr no yi gonga kam fanki. Hula reedu ɓura pullo Fuuta. Xam nga la moo nekkoon seen problème? Nee nañ tant que déguerpiruñu yoon bi nga xamante ni tali la, tali bu ndaw boo xamante ni ay pël Fuuta, yenn pël Fuuta ñoo fa nekk di fa jaay ay fruits, mooy Saniñeeri. Ñoom tant que déguerpiruñu foofu noonu, ñoom seen xol du sedd. Loolu la lay wan ni ñii dafa am benn xeet bu ñu ciblé. Ñoom Sénégal ba, c'est vrai que mën nga bañ a déguerpir réew mi yëpp de, mais demal rek nga déguerpir fi pël Fuuta yi nekk. Ñoom loolu mooy seen problème. Moo tax ñii mënuma xool, ñii seen combat bi mënuñoo bëlëfi nit ñi ba gëmloo ni ñoom Sénégal baax moo leen tax a jug. Du Sénégal de, barki alxuraanu karim la wax, du caaxaan, du Sénégal baax moo leen tax a jug. Ñoom li leen tax a jug mooy pël Fuuta bi nañ ko xatal ci réew mi bu mu génn daw dëkk bi, delluwaat dëkkam. Kali, état dafa nekk di lijjanti loo xamante ni gis ngeen Ousmane Sonko temps yi dem na Guinée. Te Ousmane Sonko li mu fay lijjanti jamono jii moo ëpp 100 000 yoon ay carte de séjour yu ñuy jaayee ay 10 000 ak 20 000. Guinée dañ yor bauxite, yor fer, yor diamant ak ñoomi seen. Ñun ñu yor gaz ak pétrole. Ñu war a signer ay contrat wu milliards de dollars loo xamante ni seen ñaari réew yëpp dañ ciy gis seen bopp. Nga gis ay nit yoo xamante ni seen jàng àggul sax CM1, seen leader ñoom bac sax amu ko, moom mu taxaw di ñu sonal ak ay carte de séjour. Waaye léegi tey boo ne woon carte de séjour nga ne da nga koy jaayee sax 100 000 francs, ñu ne la 200 000 étrangers ñoo fi nekk wala 300 000, 150 000 yëpp bàbbeeku génn dem Côte d'Ivoire, parce que ñoom dañuy ne waay saa waay, man mënumaa nekk ci dëkk bi di am 50 000 par weer, nga bëgg maa fayloo carte de séjour 100 000, mais saa waay demal sa réew. Ñu dem Guinée fële dugg fa, nu ñu koy waxatee, Côte d'Ivoire, parce que foofu duñu fa fay carte de séjour. Nga am 150 000 personnes, ku nekk di la fay 50 000 ak 100 000. Saa waay, loolu lan la mën a defar ci Sénégal? Tandis que boobu yaa ngi am beneen ay projet yoo xamante ni Ousmane Sonko moo xam lu tax mu sol dàllam dem foofu noonu, moom ak Atepa. Parce que ay D'accord, d'accord, jërëjëf. Même rek ma daaneel, Kali, dimbali ma rek, dimbali, damay daaneel fii. Kali, xam nga la mooy problème bi, c'est que ñun dañ nekk réew boo xamante ni dañu war a jëflanteeg réew yu ñu wër, am ci ay milliards, ay boo yoo xamante ni certificat sax amuñu ko, bëgg ñoo fat fii nii, ay kii joxuñu ko carte séjour, kii na génn, kii nañ ko dàq. Ñun nekkuñu ci yooyu, nekkuñu ci yooyu. Kali, maa ngi jégalu nag di tëj sama micro. Merci. D'accord, jërëjëf. Li ma si bëggoon dooli balaa avocat di jël, xam naa ni yéen a ngi xeex loo xamante ni fii ba l'an 2500 seen xeex bi du àgg. L'an 2500 000 sax laay wax. May ma tuuti, s'il te plaît. Parce que Guinée ak Sénégal, tey am na Guinée yoo xam ne Sénégal la ñu juddoo, am nationalité sénégalaise. Ñooñu nooy def ak ñoom? Am na Guinée yu am jabaru sénégalais, am na sénégalais yu am jabaru Guinée. Ñoom Guinée yi seen bopp wax nañ ko fii, bu dee affaire de titre de séjour, ñoom ils sont prêts, parce que titre de séjour bu naroon am tey Sénégal, état bu Sénégal day ñëw rek ne ana sa carte d'identité, mu ngi nii, fayal timbre 25 000 wala 30 000, am nga sa titre de séjour valable 2 ans wala 3 ans. Guinée yi amuñu problème boobu. Moo tax man leen, yéen, est-ce que li ngeen di xeex waru leen xool leneen luy doxal Sénégal ngeen nan ko xeex? Parce que bu ngeen toogee ne titre de séjour pour titre de séjour, man je suis d'accord, titre de séjour pour tout le monde, parce que Mauritanie gée ngi ne di exiger titre de séjour, Maroc mu ngi exiger titre de séjour. Mais man, lan mooy sama problème? Le temps que ngeen di wax Guinéen, Guinéen, ndereng ndereng, Pël Fuuta baaxul ci réew, pati pata, loolu mooy seen terme. Seeni live tamit du matin au soir, saaga Pël Fuuta yi. Boo bëggee ne da nga bëgg développer sa réew, du si ay saaga nga ko bëgg développer quand même. Boo bëggee naan da nga bëgg andi loo xamante ni débat la, da ngay débat boo xamante ni idée la. Tey xam nga si lan ngeen jublu yéen? Comme Français yi ne dañuy génnee Algériens yi France. Teg teg Sénégalais yi nekk France xam nañ ne tey da nga yaakaar ne Algériens yi ñoo moom France, parce que Algériens yi dañ fi am ay jabar, am fi ay doom, seeni doom yi am fi ay sët. Léegi tubaab bi bu waxoon tey day génne Algériens yi, ba yawmal xiyaam mënu leen génne, parce que ñoom ñëpp tey am nañu seeni ay nationalité. Ñii dañ fee juddoo, ñii am fi 75 ans ci dëkk bi. Kooku noo koy génne tey? Guinéen di nga gis, Guinéen bu nekk Sénégal boo am 80 ans, fekk Sénégal la juddoo. Donc Guinée ak Sénégal, loo xam ne daf leen mag, magaat, mag leen, mag leen. Pour dire vrai, du yéen mën a génne Guinéen yi Sénégal gee. Parce que ñi may gis réseaux sociaux yi, bu doon dañuy ne dañoo bëgg sunu état dimbali ñu, bépp étranger bu fay dugg ñu xam yaay kan, titre de séjour ñu exiger la, xam ne dafa valable.